Bandiraɓe assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Momoɗon biyeteɗo Abdulkadir Abubakar. Inchallah en wardi be vidéo seɗɗa ko boya bayaniji seɗɗa dow chaine meɗen je Fasaha TV. Chaine meɗen Fasaha TV alhamdulillah wala ko en poti en mbiya illa alhamdulillah majum. Da to ɗon no ko ɓuuri ɓawo yettore ɗo en foti en waɗa ko ɓuuri amma ɓawo yettore alhamdulillah ɗo wala goɗɗum feere. En mbiya alhamdulillah en bangina seyoji meɗen ha gese meɗen, ko bo en peccina ɓerɗe meɗen ɗe laaɓa tan gañadi tawona nder maje, tuudi tawona nder ɓerɗe meɗen, ngam laatago kuuɗe meɗen wooɗa en yaha bo yeeso sosai. Alhamdulillah min ɗo waɗa vidéo ko larani vidéo technologie ji, dow ko larani téléphone android, ko larani média mana ko larani social media. To en mbi social media ɗum ɗon nufo réseau, all the same réseau réseau majum on tan, kala ko huwetelo réseau pat ɗum réseau majum, wakkere téléphone android, wakkere computer be ko nandi be majum pat ɗum réseau majum. Alhamdulillah en ɗo waɗa vidéo ji seɗɗa dow ko larani téléphone android. Allah yettama, Allah warjon hayru. On ɗon keɓa ndaara vidéo ji majum ɗuɓɓe, bo ɗon getta dow vidéo ji majum. To on ndaran no commentaire ji vidéo ji meɗen, on giyan gettoje ɗe ɓiɓɓe adama gettata en dow vidéo ji majum. To nane ma ko mara haaji gaɗa hunde nde woɗa ɓi adamajo yetta yettore ɗo kanjum wonte kala ko ɗum kala ko marɗa haaji a waɗan patta a waɗi hunde majum, mara haaji gettera dow hunde majum, manera dow hunde majum. Amma to a waɗi hunde nden nde yettaka, nden bo nde manaka, ayi ɗum yata yeeso. To gatten pat gaɗen hakkude meɗen be Allah, ɗum woɗa ha ɓernde meɗen, ɗum ɗon yahani en. To kanjum majum ɗo ɗum boɗɗum sosai, ɗum tilin ɗum bo sosai. Allah warjon hayru dow ton. Inchallah chaine meɗen ɗo yaha yeeso alhamdulillah ala ayi halen. To kadi ha ragare boliɗam ni ɓawo yettore am to moɗon, tan gejjite abonugo useni, ko dacike on ɗon woɓɓe feere ɗon aboni, woɓɓe feere bo na ɓe gira abonugo, ɓe ɗon yiɗi abonugo amma ɓe dan ɓe gatta ɓe abona majum. To kadi vidéo ji ɗon je min waɗi ne goɗɗo larirta vidéo majum heɓtan ne waɗata abona ha chaine ji meɗen je Fasaha TV. Kayna sey chaine meɗen Fasaha TV ma chaine ji ɗon jur sosai je ɓe ɗon gaɗa irada kujeji technologie ji ko larani banni majum, wakkere français ɗon, english ɗon, hausa ɗon, indianci ɗon, wala no wala. ɓe ɗon gara vidéo ji ɗuɗɗi sosai, kala wolde mbinanta pat ta a yehi a waɗi recherche ɗo majum, a laran vidéo ji majum, a fama ɗuɗɗi sosai dow ton. Ngam majum enen bon, ngam heɓan nafitor enen fulɓe nafitoroɗen be vidéo ji majum, min hoosi min tokkan waɗangol filmeji vidéo ji majum be fulfulde inchallah. Ha jotta fahin chaine men ɗo ngaɗa waddana en kujeji ɗuɗɗi sosai, irada wasuji tilimɗi to nangi wasu on sai ɗum wadda ha chaine man, ɗum ɗo wadda ɓawon tan on bo enen majum ko bo minin majum ma min ɗon yake feere min guddito min fawa min gaɗa nasihaji seɗɗa dow ko larani jonde duniya majum, min wadda ha chaine majum. Ha fahin ɓawonta ɗon bo to woli gasidol ngol min keɓi kesol min gaɗi vidéo fu min ɗon gadda ha chaine majum. To woli inshot mana ko bayaniji seɗɗa, to ko ɗum wiyata inshot ɗo wodi vidéo ji feere shot je deydey ɓuray 30 secondes à 1 minute. To ɓuri 1 minute ɗum laatake ɗum full vidéo, to ɗum ɓuray 1 minute bo ɗum short vidéo mana vidéo tammugol, irada vidéo ji gaɗeteɗi ha TikTok, gaɗeteɗi ha Facebook, Instagram be ko nandi be majum fu ɗum short on. Amma kadi na ɓe wonnugo kadi vidéo men ɗo ngol juuti e bayani men ɗi kaɓɓi warago en kala ñalde alat pat, ko boya kala ñalde asawe fu bayaniji ngaran dow ko larani irada kujeji banni majum ɗo inchallah. Ta yejjite kadi abonné ha chaine meɗen Fasaha TV, ton abonné kala vidéo meɗen jom foti muɗum par on waɗana vidéo ji majum like, ɓawa ton waɗani vidéo ji meɗen like on partage ana sobiraɓe muɗum gam nafitorago be vidéo ji majum. To na ɓe wonnugo kadi ɓe ɗo en assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Momoɗon biyeteɗo Abdulkadir Abubakar.